fuuta hanki meeɗino welde hanki e fuuta nden ko jiɗɗa fof e fuuta aɗa yiita yimɓe ne gandodiri kala mo jiiɗa aɗa yiita hanki uji e ɓuɗi wellinno fuuta kesiri tawta kiindi soñadi na salta butaali koɓeteeɗi e mumateeɗi nde pilta dene ŋaali buudi e jaheeje gasata uji ne piina biigi ne piita wacce e nebe meeje ɓurɗe dollinaɗe rewɓe ne ciwta batmaji e ngafaaji ɓe ndewɗa fo ne pilta o mi sittinami gaynaago hanke e carte mum huuɗowo ne fiiri tagga ne fali baylole hunuko mum matoru mba jewtirgal jawdi mum nde gaynaako majjate e mboluji nder tugge ne foɓɓito baali mum gaynaako laamɗo ladde lohintoɗo mo artetake ngam huldewe nder mum o mi sittinami hakkude joom ngesa e gaynaako hanki joom ngesa abbadou gaynaako mi abbaki joom ngesa mi warata noon so arenaki mi jooɗoto e heeñere maɗa so a jamdinaki gaynaako mi gonduɗa ko a hirtaki so a memi baalam ɗi andat mi welsidaki aɓoɓe ɓe beldata renduɓe ladde ɓe peccata nan aya hoy ko daade hiwoɓe huuɗotoɓe e colli haɓoɓe nan daade ɓiɓɓe rewɓe jurminiɗi e sahaji lottuɗi e karbaji haɓortoɓe e piyanɗe karbaji sagataɓe kaccaraji yoɓotoɓe e nder kolaɓe sorotoɓe sorboɓe ndaw dente e kacitari ndaw mango ndaw gawƴe ndaw dampuje e pare janjan ndaw muñal ndaw pinal e hiwoɓe ndaw gonga ndaw biwali toɓe e ñalde leccaaleji e hurgoji foftotoɓe e ñalde ko hiñotoɓe e hiñanteɓe sorotoɓe ko welnotoɓe e welnateɓe ornotoɓe meeɗino yontirde liɗɗi e noodi ene lewino hebde a tampata nden gubbi dolingaji jawle ne gawa ko gasata meeɗino jollude hanke e cukagu suuɗo suuɗo soyirya nanga burli e pijirluji sukaɓe meeɗino jirwude hanke e fuuta bawɗi so pii sukaɓe koye cattiɗe notito bawɗi tunga ɗaɓɓa cerkita kelle pop moni kala woɗɗito mbiruji sindiɓe ndaalaji liltoɓe mariñaji palone palto coynuɗe ŋayelaji cokkoji sénébaji cowtiji yeeso e caggal ne bittito meeɗino jirwude hanke e fuuta dognirgal pucci e gueloɗi hanki ne jirwuno ma dandulaɗe e fiifiire hanki ne welno meeɗino welde hanki e fuuta so boombi peŋoyi hirde to diniral kelle gilli bulaali noddi dental sagataɓe parnima carima e ngal diniral moni kala ne yima giɗo mum e manta joni e ndaw jurgal o ala mawɗi cukalel garɗo fuuta go so diniral fusi giɗo fof fuufa giɗo mum e teelal wona jamma jumni kote ñaari heddi ko baygal ma anan giɗo duusam hiiri fellima bawla meeɗino jirwude hanke e fuuta so a hawri e suwo e nder fuutankoɓe jeyata ko fooɗodiroɓe durodiroɓe waɓɓodiroɓe elle ngol hoolodiroɓe coynoɗa pir batte elle jimmodiroɓe tawa ala ko woni so wona yiɗodirɗo moƴƴere fooɗodiroɓe yimɓe gonde e cukkum cakkum jagguɗum ɗalɗum ha wayno yottade koɗo jiyata wifoɓe e wifateɓe jiya ɓoosoɓe e ɓoosateɓe elle yoɓoɓe e nder hoɓɓe ko gaflaji moloji kolli e hoɗoɓe oɗon jiyata giɗo duusa giɗo mum heddoni miijo he sahaji hoore mum ne waajo ɓe ceerta heddo moni kala ɗande mum no bijjo meeɗino jirwude hedde fuuta jammaji leeleji pekani dillere keroje hayso koye citta leeleji kawri fuutankagal ne welno hayso koye wamoji meeɗino welde hanke fuuta hande o weɓno fof satti e fuuta ladde oli aynaɓe ngam yooro gaynaka eli awoɓe remoɓe ngam ŋakkede ndiyam e hiɗɗi mecci mum en celi ndiwri e ndaari eggi e fuuta ha teeli ndaw ko yurmini